bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde koye dimanche hawri ko nogas go lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar ko ɓuuri hewde habaruji men ko international kono noon ma en jahton to New York ƴeewen kadi siftiniɓe hono janggo kanko Donald Trump ñawore makko fuɗɗito toon to Washington kadi men ƴeew kadi holto kamɓe républicain ji surtout kanko Marjorie Taylor holɗo yarata e peeje makko yidde ittude Mike Johnson. habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza tugnade kadi Al Jazeera temedere capanɗe jeetati so neɗɗo yitama ene ubba ɗum noon ko nokkuji ɗi ganduɗa henne nokkuji gonɗi Yunus Khan nokkuji sara hôpital mo Israël wonno ko habaruji men international ma nawa en toon to Mauritanie Sénégal Mali ma en jahan toon to Niger an caggal ɗum cakkitorɗen to Centrafrique e Nigéria ko ɗum woni titruji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni so Allah jeeyi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinon ni ko toon to États-Unis puɗɗorɗen e tugnade kadi habaruji jaltude hannde Fox News hono kanko Marjorie Greene Taylor ɗum noon ko représentante jeeyaɗo toon to Georgia ene wayno ko gumminnoɗo kadi ɗeɗo balɗe foof haaluji wonde ko ma wat feere o itta hono kanko gardiɗo suudu représentant ji hono biyeteɗo Mike Johnson ɗum noon haali toon hannde toon to Fox News Fox News kadi wonande wonɓe États-Unis famnuɗon toon Fox News ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe supporteur uji Donald Trump walla républicain ji o haali toon o wi wonde ko feere makko wonde ko oɗo saaha joni alay sakko Mike Johnson démissionne ko yaaci walla so tawi démissionnani kanko maw rendin yimɓe hewɓe wawɓe walludemo pour beele ɓe guitta Mike Johnson e ɗum noon e tugnade kadi haalluji gummiɗi toon to woni démocrate en mbi wonde ko sibabude Mike Johnson kañum hoori jogade jambaragal addude ɗiɗo facture aji ɓenni surtout balɗe patuɗe en Ukraine kamɓe démocrate ne hawnaki mabɓe jantu hen ɓe mbawa kadi wallude Mike Johnson pour woto perdude ligguey mum ko wawi wonde fof e nder facture aji ɓennuɗi signade hanki toon to suudu représentant ji wonnande kadi desuji gonɗi ene wayno ko won desuji gonɗi ko fate Ukraine balle paaɗe toon ɗe capanɗe jeegom e 1 milliard ɗe won milliard uji jeetati gonɗi hen ko gueɗe joɓoyteɗe ɗo e yesso ɗum ɗo fof kadi ko peeje hawneke kanko Donald Trump wallodire Mike Johnson nde toon nde ko wawi wonde fof en woni ko kamɓe républicain ji eɓe no puɗɗi feccade oɗo saaha joni hono gardiɗo goomu toppiti ko fate étrangère toon to banggue républicain ji o yalti ñalawma kanko hoore makko omo yetta Mike Johnson o wi wonde ko waɗi ko henna ko gueɗe ɗe ganduɗa jaaduɗe e wallude leydi muɗum e kadi woppi kala ko woni intérêt ji muɗum personnel kanko Mike Johnson o fawi hen intérêt ji leydi ndi o intérêt ji leydi ndi noon ko wallude kala ko wiyete yimɓe ɓe jokkodire koɓe mbiyata partenaire uji mum taw Ukraine ne jeeya hen donc hannde en woni ko kanko Mike Johnson e konngudi ɗi kadi ɗo haali o wi wonde o ñaagaki hay goto démocrate tan pour yo wallum ko wawi wonde fof ene wayno ko ko ɗum waɗi représentant goto jeeya toon to Californie biyeteɗo Ro Khanna kañum hoore mum wi wonde ko kañumen ko progressiste uji ko démocrate en o yomo ɗamini ko hawnaki démocrate en taw ko progressiste uji ma jante makko mba pour wawde supportude hono Mike Johnson pour woto wasde perdude liggoye mum o yomo ɓe dakkodirani e Mike Johnson kala gueɗe ɗe ɓe mbaɗata toon ko ɓuuri hewne hewde kono noon ne wayno ko oɗo saaha joni ko saaha ɓurɗo tidde musde tawde Mike Johnson waɗi gueɗe ɗe ganduɗa leydi ndi foof fene jaaɓi ɗum alay saago mballa ɗum ko ɗum waɗi won républicain ji kadi modéré puɗɗima kadi yaltude oɗo saaha joni e konngol makko kanko représentant jeeyaɗo to Texas biyeteɗo Michael McCaul kanko hoore makko wi wonde ko gueɗe ɗe Mike Johnson waɗi ɗe ko gueɗe yettede e kadi kamɓe koye mabɓe foof ɓe mbawi mbi wonde koɓe eɓe jogui eɓe pasni walla ɓe belti ko Mike Johnson waɗi pour ummonade leydi ndi foof surtout ene ɗiɗo facture aji paɗanoɗi jogade cuusal yaltinde ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande ene wayno ko groupe tokoso taw ko kanko représentant Marjorie Taylor Greene mo Georgia ene wayno eɓene continue ha hande ƴewde yimɓe wodɓe yantude mabɓe andaka taw noon holko jogori wadde kono noon ñande altini ko ɗum andete est ce que kanko wonko wawi wadde kamɓe yimɓe ɓurɓe lundade républicain won kanko Marjorie Greene Taylor omo jeeya hen goɗɗo kadi taw ko représentant jeeyaɗo Florida wiyeteɗo Gates on wonno sibabu nde ha kanko Kevin McCarthy woppi hande ko fate États-Unis siftinɗon tan ko janggo ñalawma altini woni hono kanko ñawore makko kanko Donald Trump fuɗɗito ɗum noon ɗamina ko subakaji ɗi hono kamɓe avocat ji ɗi e kamɓe juge o
ɓaɓe mbawa kadi haaldude gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe d' abord so tawi kanko Donald Trump omo ñaawe holko kamɓe surtout kamɓe surtout en laamu ngu procureur uji holko ɓe mbawi namdade Donald Trump surtout en artirde gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe ɗum ɗoji muɗum ɓennuɗo kadi en wayno caggal muɗum kadi hono kanko ñaawo mawo ƴeew kadi o holko procureur o ko wullito walla ko wayto oɗo saha joni hono Donald Trump comportement mum mo waɗata o e surtout haaluji ɗi haalata ɗi ene heeɗi won gueɗe ɗe haɗano yo wat walla yo haal enen continue haal ɗum est ce que ɗum ɗon kanko juge omo jaɓa fawde ɗum ɗon e Donald Trump pour kalisaji ko wiyete en waddemo punir walla hay walla donc ɗum ɓe jogori haalde kono ene wayno ko caggal muɗum ɗamina ko janggo kamɓe avocat ji laamu e kamɓe avocat ji kadi makko kanko Donald Trump ɓe mbaɗata ko mbiyata uddidgol ko fate en goto e mabɓe fof ko mbiyata déclaration muɗum gadano donc ɗamina kam ko kamɓe juruji ɓe dañanoma déjà ken won 12 jury dañanoma eɗen wonde kadi yimɓe ɓe mbiyata yimɓe lomtotoɓe ken wona jeegom ɓeɗo foof ma tawe ɓeɗo fof noon ko yimɓe ɓe potani yiyede hayso télévision naati toon ɓen kolletake ko wawi wonde fof ko janggo altine janggo nogas ɗiɗi lewru avril ko nden ñawore nde fuɗɗito habaruji men international ko toon to Palestine duttoɗen eko winda toon to Al Jazeera kamɓe palestinaɓe mbawi yitude ken wona 180 ɓandu ene gubba toon taw koye gaska goto ɗum noon koye hôpital walla ko nokkuji gonɗi sara hôpital gonɗo toon to Khan Younis ɗeɗo gasɗe noon jiita ko caggal nde kamɓe Israël naɓe wonnoɓe toon sara hôpital o nde ɓe jalti oɗon nokku ene wayno donc 180 ɓandu jiita men ɗiɗo ɓalli ne waɗi hakke 18 ɓandu wonti hen taw ko ɓalli sukaɓe ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en oɗo saha joni ene siife ko comme crime de guerre ɗum kadi tugnade ministre to priide ko fati cellal toon to Gaza ɗum ko hanki jamma yita ko wawi wonde fof ene wayno représentant ji États-Unis mbawi wodde hanki ken wona 26 milliard dollar pour wallude Israël kono ene wayno démocrate en kañumen koye doganta o wiide wonde ko kala Israël wallete wonde condition ngaji pawe hen ɗinon condition ngaji noon ene wayno ko hande kadi ñalawma he hono kamɓe Israël ɓe mbawi bombardude to wuuro wotgo toon to wiyeten Rafa kene wiye hakke yimɓe nogas hunde maayi toon sibabude bombarduji mabɓe ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kanko ko président Joe Biden e yimɓe allié ji occidentaux ji ko wayno France ko wayno Angleterre ko wayno Allemagne en ene continue wajade kanko Benjamin Netanyahu hoto yan toon to Rafa kono noon e wayno ko omon continue tidde hoore ɗum waɗi hande no kene wiye yimɓe nogas e quelque mbarama toon tan ɗum koye ñalawma he tan toon to wuuro wiyeten Rafa kadi ko nokku kamɓe Israël nde ɓe janoyi toon to banggue rewo leydi ndi ɓe mbino ko yimɓe fof yo paata toon banggue wargo Rafa ne jeeya nokku to yimɓe paano oɗo saha joni ene wayno kadi ɓen continue ɓe janoto hande habaruji gummiɗi toon tugnade hande ministére toppitiɗo ko fati cellal toon to Palestine ɓe mbi wonde kene wona 34 ujunere e yimɓe 99 Palestine aji warama tuggi tan guerre o fuɗɗi ko ɗum guerre o fuɗɗi ko ñande 7 octobre e tugnade kadi kamɓe américain je e Israël noɓe mbiyata wonde ko ɗum ɗo fof ko sibabu nde Hamas yani e Israël kamɓe Israël ɓe goytoto hande ɓe mbaranama ko yimɓe 1,194 toon to Mauritanie tugnaki kadi habaruji bindaɗi toon to journal biyeteɗo Dakaru actualité nayno ko uurinen continue wona hakkude oɗo saha joni hakkude Mauritanie e Mali ɗum noon koma won jonte ɗiɗi joni ene haalduji nen continue en haale saabu Mauritanie en takki wonde Mali naɓe surtout militaire ji gonti toon ɗi ene didda walla ne ndewa e Mauritanie ene ndewa e yimɓe ɓe kaɓata ɓe walla hen sahaji ene mbara yimɓe Mauritanie naɓe taw ko wurɓe toon to frontiére uji hakkude Mauritanie e Mali ene wawi taw won hen guuri ko toon to Mali ɗum noon e wayno ko balɗe ɓennuɗe e yiyanoma hono kanko ministre des affaires étrangères mo Mauritanie o wawino convoqué ambassadeur Mali gonɗo toon to Nouakchott ɗum noon ko hollude ɗum mettere mabɓe kamɓe Mauritanie ɓe jogui sibabude yimɓe Mauritanie naɓe wonɓe toon to Mali kisani e militaire uji mabɓe kamɓe Mali naɓe e yimɓe kadi jeeyaɓe Wagner kadi koɓe mbi kadi wonde koye ne wayno ko militaire uji Mali no hen sahaji ne diddi yimɓe ndewa e mumen ha naata e Mauritanie taw ne mbara ɗumen toon ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene haltino ɗo balɗe ko wawi wonde fof hono kanko ministére toppitiɗo ko fate défense leydi ndi o wawi yillade toon to ñande samedi hanki toon to Mali o yettima toon to Bamako o wawi joddade gardiɗo leydi Mali hono colonel Assimi Goïta kanko général Hanani o wi wonde ko jokkodiral hakkude Mauritanie e Mali ko jokkodiral ɓoyngal kadi ko banggueji ɗi fof e possible haɓa rendude hen peeje ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ministére toppitiɗo ko fate défense
mo Mauritanie ngal wayno ko hanko yi limi toon to Mali tawni lim ko gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani hullude metti mumen Mauritanie naaɓe ene mbaare toon to banggueji ɗi fof surtout to frontiére hakkude Mauritanie e Mali hay Mauritanie naaɓe civil en wonɓe toon to nokkuji ɗi ganduɗa takkiɗi frontiére uji Mauritanie militaire uji Mali naaɓe continue ɓe eɗen gaddan ɗum caɗele mbaɗa ɗumen hande toon to Mauritanie jokkodiral hakkude Sénégal e Mauritanie ko fate armée ene wayno ko ene holla wonde ko kamɓe armée Mauritanie e armée Sénégal ɓe mbawino wadde patrouillage ji mabɓe ndewi e frontiére uji hakkude Mauritanie e Sénégal ɗum noon ɓe mbawi arde guure kewɗe guure ɗe kewɗe kadi ko wadde ko mbiyata sensibilisation ɗum noon ko fewnidde yimɓe wonɓe ɗiɗon nokkuji takkiɗe e frontiére uji pour ko fate no jokkodiral mabɓe kamɓe dadiɓe Mauritanie e armée Sénégal pour rende ɗeɗon guure rende kadi frontiére uji ɗin poti wade ni ɗum noon ko fate kisal Mauritanie e Sénégal foof hollama noon e photoji wona kamɓe Mauritanie naaɓe kamɓe armée Sénégal eɓe jeehi guure kewɗe e guure ɗe kadi eɓe ndende yimɓe hewɓe wonɓe toon ɗum noon ko guure takkiɓe surtout e maayo e Sénégal par ce que ngoɗon maayo woni frontiére hakkude Mauritanie e Sénégal tugnade kadi e direction information relation ngaji publique mo armée Sénégal ko waɗi e nder page muɗum ex ɓe mbi wonde ko unité yimɓe dadiɓe frontiére uji banggueji ɗi foof ene wayno mbawino wadde patrouillage ɗi kadi ko cohli en ko fof ɓe dañi ɓe mbawi kadi ha wawde jokkodirde population ngaji gonɗi toon ɗum noon kadi ko ɓe mbaɗi ɗiɗon patrouillage kunde 16 e 17 lewru avril hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi hande ko fate Mauritanie hono blogueur goto Mauritanie biyeteɗo Sidi Kamache mono porta plainte toon to Kentucky portimo plainte noon ko homme d'affaires goto Mauritanie biyeteɗo Yacouba wol Sidia homme d'affaires Mauritanie gonɗo ga en kañum hoorumi États-Unis ene wayno ko kanko Kamache o wi wonde ko oɗon ene wayno ko auto ji police garino galle mum ne ƴeewa ɗum e kadi ene wayno ko kañum hoorumi ne ƴeewe wonde ne jogui avion ngaji ko gueɗe ɗe ganduɗa police ne ƴewanno ko caggal muɗum hono kanko Sidi wulla Sidia e nder jabade ko kanko emin no police pour bottade to galle makko ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Sidia oɗo capato homme d'affaires o omono porti plainte kanko Sidi Kamache toon to Kentucky Sidi Kamache kadi ko ganduɗaɗo no hudoro miijoji mum no fewi pour winde ɗum e Facebook e winde ɗum kadi e ɗumɗoji kewɗi surtout ko en ex nda miijoji mum kadi ko ganduɗaɗo hen sahaji kañum hoore mum ko tooño oɗo saaha ene wayno ko porta toon to plainte ko toon to Kentucky tugnade habaruji gommiriɗi toon to États-Unis toon to Mauritanie e tugnade kadi e journal biyeteɗo Sénat Lyon ene wayno ko gouvernement Mauritanie aljuma nde ɓe mbawi neldude décret goto ñande aljuma 14 avril ɓe mbaɗi oɗon décret o ene wayno ko oɗo saha joni ɓe ɗaɓɓi collége électoral fewnito ko fate no woteji suɓade garduɗo leydi Mauritanie ɓe mbi wonde ko décret o wi wonde ko collége électoral o ene ɗaɓɓa nde arata ñande samedi 29 lewru juin hitande ujunnaji ɗi 29 pour jooɗo e nokkuji ɗi ganduɗa ne wawi suɓade ko fate en garduɗo leydi walla kadi ñande samedi 13 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi 29 pour ɓe mbi donc ene wayno ko e nder communiqué o kadi koɓe kaali mbi ko campagne électoral toon to Mauritanie fuɗɗata ko ñande 14 juin ɗum noon hawrata ko aljuma 14 juin hitande ujunnaji ɗiɗi 29 fuɗɗata ko à partir de 0 heure campagne o kadi dartoto ko ñande 27 lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi 29 ɗum noon ka minuit gasata en donc ene wayno ko fati woteji puɗɗoto ko ñande 29 à 7 heures subaka heure locale toon to Mauritanie e gasata ko 7 heures kikiɗe kabaruji men toon to leydi Sénégal hono kanko gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye o wawino yillade toon to Gambie hanki caggal nde waɗi jillu toon to Mauritanie ko yimɓe tawno pelamo hen mbiyamo holko waɗi sababu o yiɗi rokki toon ko Mauritanie e kadi won hen yimɓe haalaɓe e galleji jani en ko wiyedi wonde ko Mauritanie ko leydi ndi ganduɗa gandiranga ko fate leññam ko pour ko mo yiɗoro toon ene wayno ko nder konguɗi ɗi o haali wi wonde ko kanko waɗimo idade Mauritanie d' abord ko gardiɗo leydi Mauritanie o Mohamed Cheikhul Ghazouani ko kañum woni gardiɗo organisation de l'unité africaine et donc yaademo toon to Mauritanie yillademo toon Mauritanie yillade gardiɗo ko wiyete organisation de l'unité africaine ene wayno ko ɗum ɗon foti wonde symbole wiide wonde ko kala pays ji Afrique o wawi yillade toon o wi ko ɗum waɗi e caggal muɗum o reftini hen ko Gambie ɗum noon ko jabade gueɗe ɗe ganduɗa en yimɓe ne kalano ko pour wiide wonde holko woni sababu mo yiɗorol toon to Mauritanie hande toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiri toon to Italie suko goto nanggama toon to Italie suko noon ene wayno ko jaaroɗo duuɓi 31 o nangga toon ko Italie ko caggal nde o wawi ƴeftude kanko hoore makko morceau butel
o yiwi neɗɗo goɗɗo o hefti téléphone mum donc en wayno ɗum ɗon waɗi ko ñande 15 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi waɗi koye hedde 8 heures jamma toon to Italie e ɗum ɗon kadi waɗi koye lawol min mbiyata urgence 113 donc no kanko juwaɗo laaɓi ko kanko noddi police pour yo ara walde ndeɓe gari nde neɓe mbi o haalniɓe wonde ko neɗɗo goto yiwimo heletinde butel hefti téléphone makko nawi nde ɓe mbawi andude holto waaji o woni sibabude ene jogui téléphone o ɓe mbawi nanggude ɗum caggal mum ne wayno ko kañum hoore mum totiɓe téléphone o oɗon waaji on oɗo saaha joni nana nangga toon to e kadi kanko nanggaɗo ko neɗɗo gandaɗo toon to police Italie kadi ko Sénégal ko origine Sénégal naajo o yaara ko duuɓi capanɗe tati e goho tugnadi kadi habaruji goni toon ko wawi wonde fof ene wayno kanko nanggaɗo mono joni to police walla prison local gonɗo toon to Borgo San Nicolas tugnadi habaruji gommiɗi toon to journal biyeteɗo Sene News habaruji men toon to Niger e tugnadi kadi e ko yalti toon to Radio France International e wayno ko seppoji mbaɗino ñande asadde hanki e hande dimanche foof seppoji ɗi noon ko hollude weltare yimɓe Niger naɓe jogui sibabude nannodiral hakkude États-Unis e Niger yo dar siftinde on tan ko délégation mawɗo ene fada toon to Niger taw ko délégation kadi ko américain ji pour wawde gasnude holno kamɓe militaire ji américain ji gon toon e kadi kala gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe jibinno toon holno yaltirta leydi ndi seppoji ɗi henna hollama hen drapeau ji Mali e Burkina Faso hollama hen kadi drapeau ji Russie Niger hoore mum ɗum wawino wultade kala nannodiral gonnogal hakkude jokkodiral militaire gal gonnogal hakkude États-Unis e Niger ɗum noon ko jokkodiral ciñinnogal guila hitande ujunnaji ɗiɗi siftinde on tan ko kamɓe Niger ko ɓe jandinino e nder lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati guila nden oɗon gardinoɗo leydi hono Mahamadou Bassou en wayno hande ko kuntiɗo mo nangga toon to Niger toon to Centrafrique caggal leydi Mali nde kañum hoore mum nde ñaguino yimɓe jeeyaɓe MINUSMA yo jaltu toon to leydi mumen MINUSMA noon ko yimɓe dadiɓe ɓe ganduɗa Nations Unies ene neldi ɗumen pour wallude ɗumen habde e surtout ko wayde wat boniyankoɓe donc ene wayno oɗo saaha joni ko Centrafrique kañum hoore mum ñaagui laafaji buluji taw ko Nations Unies neldino ɗumen wonɓe toon to Centrafrique yo ene wayno mission men yo dar tugnade hande article o ari ɗum ɗo fof ko caggal nde yimɓe jeeyaɓe toon to wuuro wiyetengo Obo donc ñande 15 lewru avril kamɓe koyemumen ɓe mbawi blogde lawol pangol aéroport ɗum ɗon ko blogde surtout yenna militaire uji Maroc naɓe jeeyaɓe oɗon organisation ɗum wayno ko wuuro Obo ko kañum woni capital préfecture moɓe mbiyata ho Mbomo woni ko bangue funnague leydi Centrafrique ene wayno ko ɓeɗon yimɓe jeeyaɓe ngoɗon wuuro mbi wonde ko ɗiɗon militaire uji jeeyaɓe MINUSMA ene wayno ko kañumen jokkodirta koye yimɓe wat boniyankoɓe ballani région o ene dañde kisal babunde gueɗe ɗe mbaɗata ɗe en goytinoɓe ɗum kadi ɓe mbi wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi hono kamɓe militaire uji kadi wonɓe toon toon taw ko MINUSMA ɓe mbawino kadi yamirde won yimɓe tato taw ko yimɓe banɗo boniyankoɓe jeeyaɓe IPC artude wuuro he ɓeɗon yimɓe kadi ko yimɓe ɓen ganduɗa takkanoɓe kañumen koye men en mbaɗi viol e kadi ne mbari yimɓe toon to Obo donc wawi wonde fof en wayno oɗo saaha hande hono kamɓe Centrafrique ɗimo namdade wonde ko yimɓe jeeyaɓe MINUSCA ɗum noon ko dadiɓe ɓe Nations Unies neldino toon to Centrafrique yo jaltu